yamde jeɗɗi silmaji capantati mofti to leydi Mali, yamde jene silmaji capantati paari. Oɗo sa woni wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Abdoulaye Dikko. Toɓɓe mawɗe e kabaruji meɗen ɗi hannden hiɓɓini lebbi 16 ko Olivier Dubois diwta gawo funnangue Mali jetti lewru fof RFI ana totta koreji o jandiyanke jaɗo leydi France Konngol faamu anda kala ana joganimo miijo ɗo leydi Sénégal toɓoji mawɗi caabiki ilameji e leydi ɗeɗo ñalaɗo joni nde bonandaji kewɗi gaɗi yonkeji keddigi hen jawle boni ɗum saabi yimɓe hewɓe ana gaɗi noddandu mballa laamu leydi ndi. Anthony Blinken o jaggoɗo Amérique kala finade gollidal hakkude leydi mum e leydi goɗɗe fuɗɗi yiltaru e leydi Afrique mo foɗɗiri Afrique du Sud alana kengen Congo e Rwanda jokkan hen e ley yontere nde. Hannden yo altinere jetti lewru jettu ɓordu e hitande ujunaji 2022 tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam. Arane kabaruji ɗi hannden hiɓɓini lebbi 16 ko Olivier Dubois diwta gawo funnangue leydi Mali o jeyndenke jaɗo leydi France diwtama jetti nayi ɓorɗo e hitande ujunaji 2022 e ƴaɓɓine nde hitande ujunaji 2022 ƴaɓɓine nde gila nden mo yiyama e vidéo ji ɗiɗi ɗo mo holliti omo e juuɗe fedde jihadiyankoɓe noddirten jenima winde wallore diine e julɓe laamu français ɓe Mali fo kolli ana gondi e waɗude bawɗe mum en yalla omo hewte jetti lewru foof RFI ana hokka koreji makko Konngol cafo e milde kanko Olivier Dubois omo nana nde wonno mo holtino wiide omo nana kala ko yewta e dow RFI ɗo joni en keɗoto inni ko ɗum woni nena makko kanko Olivier Dubois haaldude ɓii ko Olivier kiɓɓindo duuɓi 44 e jetti jeegom ndu lewru. Mon fils, tu viens d'avoir 48 ans, mais quelle importance face à l'épreuve que tu vis chaque jour. Tu as toujours été courageux dès ton plus jeune âge. Je te demande une fois encore de l'être pour ce 16e mois de captivité. Heureusement qu'Annelle est d'un grand soutien avec moi, avec Benjamin. Elle entreprend de nombreuses choses pour que tu puisses de nouveau fêter ton anniversaire avec nous. Une fois encore cette année, nous devrons nous en passer. Sois confiant. Je t'embrasse, Olivier, ta mère qui t'aime. Keɗiɗen ɗo inna Olivier Dubois David Baché ɓami haalaka ka nantinamode e françire yalla kanko Olivier Dubois omo nana mo faama ko haala ko fahan e kabaruji Mali ɗi alane kengen jangoji ɗiɗi gaɗi fewde e konunkoɓe leydi ndi jango arandejo waɗi beetende e leydi walla Kucala ɓaleri na mbiyana worgo leydi ndi toon mobile police en keeri wonuɓe sona jaɓɓi hono bombare tufande ngel mobile jaɓɓi bombare tufande jokki hen du piyen e nawɗe e le majjum police en joyon mbarama goto barmi tatton woɓɓe majji jiitaka jango ɗiɗoɓo waɗi e ley kikiɗe nde e ley diwal gawo ton daka konunkoɓe gonka testit woni ko hippa e wi hooreɓe konunkoɓe leydi Mali tafon e limore hokkande yimɓe jeegom mbara konunkoɓe nayon e civil en ɗiɗon hewɓe woɓɓe ɗum barmi bonanayi kewɗe ɗum gaɗi e banggal kaki konunkoɓe fa han e wi hooreɓe kono leydi Mali jeeɗenkoɓe ɗum joyon mbarama e fiyande nde. ɗo leydi Sénégal toɓoji mawɗi gaɗi timmode yontere ƴaɓɓine nde saabidu ilameji mawɗi e leydi ele kewɗe yeru cité Bellevue Grand Yoff Grand Médine Castor e ko nande muɗum ɓiɓɓe ɗe DL e tawama e alhaaliji tiiɗuɗi saabi yoga e mabɓe noddude mballa laamu leydi ndi jantore Ibrahima Ñanga. legal ngal yara ilam toɓo heppi galleji ɗi ɗum ɗon saabi Elasar ena nodda ballal e laamu ngu ñin cité Bellevue minen hoɗɓe ɗo e to cité Bellevue ummade e hitande ujunaje 2 ha joni ko e ɗeɗo caɗele min gurata mi ɓooyi e ngal ɗo legal sabu ɗum mi waɗi ɗo joni ko ena fota e duuɓi 27 hitande foof noon ko ɗeɗo caɗele min gurata jibinani amen ɗum ɗo foof ko Senele ko legal Grand Yoff ngal e autoroute sabu ɗum ko ndiyameje mabɓe ɗe yuppoto e nder legal amen ɗum noon emin ñaago ballal ha tengti e lamɗo leydi ndi état daf ñu wara taxaw to woddani haydara legal ngal Grand Yoff ko ɓuri duuɓi 10 hitande fof hono ɗum ɓe gurata e konngol Samba Fall so bagage lappa yaw haydara mi darnani ko bagasujam ɗi fof boni comme jultoynoɗo hanki gartumi tawmi bagasujam ɗi fof e nder ndiyam ɗam ni chaque année ni remel ɗo e ngallure Dakar teskama hitande fof
ndiyam ilam ene hepta koɗorɗe ɗe. se en tumtima e Ali Tunkara ala budda wayloji adde e no yimɓe hoɗiri e nder lamorgo Dakar. Ali Tunkara gollotoɗo e kabaruuji ndiyam. ena jeeya e ɗeɗo caɗele wame batte maadi ɗi ganduɗa pawaki e lawol e nder Dakar ha tengti e sagginare ɓiɓɓe leydi ndi. leege baɗeno Yoff zone de captage Liberté 6 goni caɗele ɗe. Ibrahima Dakar RFI. leydi Kuduwar handi leydi yambini yituma wuuri duuɓi 60 ko ndi hewti ndima ko mayri alane kengen ele majjum hoorejo Kuduwar handen Alassane Ouattara yamiri kulle kewde e ɗen yaafade Laurent Gbagbo hoorejo kiɗɗo leydi ndi nde yamirore ana weeli yoga ɓiɓɓe Kuduwar nde wonno eɗen wawi simbine kawral e wi mabɓe wondu holluɓe beltaki e wiɓen ɗon saria yimɓe waraɓe hitano ujunaji 210 yaade hitano ujunaji 211 ana hanno waɗede keɗoɗen yoga e ɓiɓɓe leydi Kuduwar e fandu haala Abdoulaziz Diallo. Concernant la grâce présidentielle koko lanɗo kiɗɗo Laurent Gbagbo ko yaafa ko min miɗo tanƴini koko hanuno wadde gili neeɓi ɓay tun o accitama ka suudu ñawirdu aduna yankoru mo hanuno jonnitede haqqeji makko ɗi miɗo tanƴini leydi ndi hetta e ɓuttu ko ndi hanuno hettude kon. Cet idéal de paix qu'on recherche là. Nous avons attendu dans l'adresse du président de la République à la nation. Men nani e nder yewtere ardiɗo leydi ndi wonde o yaafike Laurent Gbagbo ɗum wawai weltinde jokkuɓe on ɗon ɓen kono ɗum walanaki ɓe siɓɓe mum wara e lurrinoɓe batte suɓɓo gon hitande 2010 tawde Laurent Gbagbo salino qirritagol ɓay o foolama ngol yaafagol ɗo mi miijaki ɗum artira e ɓuttu ɗum tode ɓeyda e angal faamodiral artira e piiro e nder leydi ndin tawde ɓe yimɓe waranoɓe lurrike hoore mere ɓe maayi hoore mere Laurent Gbagbo no hananno ñawede wano kala ɓiɗɗo leydi ndin jikke falanoɓe yo ñaawe ɓen soyi joni. Il aurait pu être jugé comme tout bon citoyen qui aurait commis un crime. Je trouve que l'acte du président Alassane Ouattara est très salutaire. Et pour miɗo weltani ardiɗo leydi sabu koko waɗi ɗo miɗo tamƴini ɗum ɗo wawai wonde palande aranere nden fi huccitangol e yitindingol ɓiɓɓe leydi e moƴƴintingol hakkunde maɓɓe no ɓuttu e deƴere tabitira e nder leydi. Travailler pour la paix, la stabilité et l'unité de notre pays. keɗiɗen ɗo yoga e ko ɓiɓɓe leydi Kuduwar ko fawi e yaafede Laurent Gbagbo e fandu haala Abdoulaziz Diallo. leydi Tchad kabaruuji Tchad handen kala ɓiɓɓe leydi ndi fof hakkillaji mum en ana fewti e Doha leydi Qatar nde wonno caggal lebbi 5 e kaldal handen woni ko talkuru fawa jungo ɗum woni talkuru jam e deƴƴira fawa jungo hakkunde laamu e pelle politique e pelle ɗo jogiɗe kaɓorde leydi ndi hoorejo Tchad Mahamat Idriss kanko mo tawano Qatar gila aljumari ƴaɓɓine nde e seeɗade ngol sifagol pelle du 52 goɗɗe du ana tawda e ngal kawral jonon fedde fakta nden fedde nde Idriss Déby heddi e fitnaji muɗum holli e tawatake ngal kawrtal handen jonnon nde hollitiɗo wiide ene lallili jokkude haaldede. Anthony Blinken jagoɗɗo kalfinaɗo goldel hakkude Amérique e leyɗe goɗɗe kanko du omo tawa e yiltaru e leyɗe Afrique kengen mo fuɗɗiri ndu yiltaru leydi Afrique du Sud ngol dawol immade muɗum yo sembinde hono gollidal lobbal hakkude leyɗe Amérique e leyɗe Afrique jantore Moussa Oumar Bari. Julande Russie waɗi jango Ukraine ñande nogas e lewru ɗiɗo ɓuru Afrique du Sud limtandi e leyɗele galɗuɗe hollitani darde mum ko fati e hare hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi e ñalawma hande o Anthony Blinken maw joɗoɗo e jagorɗo Afrique du Sud kalfinaɗo jokkodire hono naledi Pandor e nder jonde maɓɓe kal peeje kese ɗe Amérique ƴetti faade e Afrique ngu jillu ko fartange mawɗo wonande kolaɗo kuuɓal o ngam o hollira fayida kam e darde maɓɓe ko fati e ɓamtare Afrique ina jeeya e toɓɓe jewteteɗe hono wayluji weeyo alhaali nguura e rafiji kulɓiniɗi caggal nde jonde homo fada to République démocratique du Congo e to leydi Rwanda wonɓe e ɗurtodiral sabu RDC ina tuumi Kigali wallude murtuɓe M23 hayso tawi ko hunde nde Kigali yeddi ngu jillu watti dawal ɗimmal ko Anthony Blinken ina yirlo e nder Afrique gilo toɗɗa sabu o arino to Kenya to Nigeria e to Sénégal e siftinde ngu jillu makko waɗi ko caggal nde jagorɗo Russie kalfinaɗo jokkodire hono Sergei Lavrov waɗno jillu e yoga e leyɗele Afrique.
kanko Anthony Blinken mo jokkinan ngol dawol nandu yiltore leydi Afrique mo jokkinan hen leydi Congo Kinshasa mo timminira leydi Rwanda ɗum fof e ley nde yontere caggal balɗe tati mbatta bomboje hakkunde kono Israel e fedde Gaza noddirtene jihad islamique kawral heɓama e saabe e surore Égypte gila jama hankin piyane ɗe e ko dari ko wiyeti ko du keeri ɗi udditama.